ayi e video direct nani ayi mais on non o jongo pour maso salama itam anayi o jon nani anayi o jon kala neɗɗo jiri ko ɗon jeeraɗo son nani salam ɓeyɗa o jon ko direct par audio wonɗo par audio salam mbaɗa direct par audio salam ay mbaɗa kam woni wonti sen wawata direct ana ay an ɗumɓe no foti joguiɗa dañani min ɗaɓo aɗa yamin jagara sabu oɗo so oɗo a aji ñana ko jinno rokkude mo application o ɗum o dañani ɗum waɗani application jo wona ɗiɗa kam fof hankadi o jon naniya dirangel ko ɗo joni ha naniya sa yiɗi dartinde o ñoƴƴata ɗo dow logo ayi o wima barka baɗɗo ma sere bisimilla non jaako amin yalla waɗen yarlaɓe yafa amin abdoulaye yalla noon o saha wuure taw eɗen fof ko timmi taw en jowiraki hay goto ɓe ka baɗo ɗum ɗo ayi so tawi ala ɗum nino mbaɗa ok mo holle